jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar en garti hannde oɗo ñalawma allarba hawri ko sappo e jeenayyi lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi hawri kadi ko sappo e jeenayyi lewru korka habruji moon e ɗemgal Pulaar titre uji ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ko hono ɓeɗo ɗiɗo wonnoɓe dow asman kene woni lebbi jeenayyi en donki artude no wayno garti talata jamma hanki ɗo e États-Unis ɗum noon ko astinotuji wayno ƴeew kadi hono kanko Donald Trump laamu makko haareji kadi ɓe puɗɗi continue hande habde yimɓe juge surtout yen ñawoɓe contre maɓɓe ɗum noon ma ƴeew kadi won réaction ngaji wonnoɓe kay cour suprême holko kaali hen habruji men international ma jaaton toon to Gaza ene wayno Israël kadi continue bombardement ji muɗum toon to Gaza ɓe kefti nokku kadi peccowo Gaza oɗo saha joni ɗum noon ƴeewen holko woni sababu muɗum toon to Sénégal e Mauritanie frontiére toon to wuuro Ross ene wayno ko yimɓe riwaɓe ummaɓe ummiɓe Mauritanie nen toon to diwan banggue Sénégal toon to Ross ƴeewen kadi holko woni réaction kamɓe Sénégal ɗum won titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma garta desuji mum joni joni silti noon tan hannde ko sappo e jeenayyi lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi ko musidɗo mon Amadou Touré haaldeten ma garta joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar haade men nade habaruji siftinde on tan en wayno ko fati climat ndeɗo yontere fof no wurno en wayno ko hawnaki ko toɓoji e keneli diwan Ohio Kentucky e Indiana tuggi kikiɗe hannde alarba ɗum noon ɗemina ko hedde minuit ma toɓoji puɗɗo ɗum noon toɓoji kadi ma continue tobde ha hedde alhamis ɓawa janggo aljuma ha yettanma jofde dimanche toɓoji ɗi kadi ma ɓamtu ɗi darto kadi ñande altine subaka law kadi ɓe continue tuggi talata ha yettanma ñande alhamisa yontere aronte ɗum noon tungnade e service météo bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar no mbinɗen gardini men ni habaruji men e puɗɗoɗen ko États-Unis ɗum noon ko adi foof ken wayno ko hannde oɗo ñalawma hannde sappo e jeenayyi lewru mars hono kamɓe astronaute uji ɗiɗi wonnoɓe toon to dow hoɗande mabɓe wonde toon to ISS wonnoɓe toon ma won joni lebbi jeetate wayno ɓe jettima ɓe garti e leydi ɗum noon ɓe goni toon joni ken won lebbi jeenayyi nawnoɓe toon noon ko mission mabɓe jarno toon noon ko wonde toon balɗe jeetate kono noon ko caggal nde kamɓe koye mabɓe avion nawnoɗoɓe walla laana nawnoɓe ko laana kadi ko laana Boeing fewno jiguino caɗele ne wayno ɓe donki artude ɗum noon en wayno koye ñalawma kanko biyeteɗo Sunita Suni Williams e kanko Barry Butch wawi artude ɓe gartide kadi e rusinaji goto kadi kamɓe fof ɓe garti koye laana oɗo ka Elon Musk compagnie muɗum SpaceX nelduno toon donc ɓe ndi toon ko hedde 5h05 minutes ɓe ndi ummi toon weeto ɓe jetti toon to Florida hedde 5h57 kikiɗe hanki tungnade hande ko article haali ene wayno ko juutedi tuggi tan toon to ɓe ndiwi to henno to galle gonɗo to weeto ha fa yettade leydi ko 350 kilométre hakkude kamɓe oɗon orbite ɗo woni ɗo e ɗoɓe gartiɗa kamɓe noon wondeɓe toon lebbi jeenayyi ene wayno hawnaki ma addanɓe probléme uji cellal seeɗa saabu hawnaki ƴiye mabɓe walla muscle uji mabɓe ma jogo caɗele seeɗa ɗum noon tugnata hande haraleɓe ko fate cellal e fate kadi ɓandiyankagal mbi wonde ko alay saago ɓe gona dumuno kewɗo taw ɓe jogui ɓe mbaɗa thérapie sinon ene wayno ko hawnaki ñawuji kewɗi walla caɗele kewɗe saabu surtout ɓe gonno koye nokku ɓettiɗo kadi ɓe mbawano hutorade koyɗe mabɓe ɓe mbawano hutorade kala ko muscle uji gonɗi e ɓandu mabɓe tugnade noon hande article o ko haali ene wayno ko ɓurɗo ɓoyde e nder weeyo e oɗo saha joni wiya wonde ko kanko biyeteɗo Franco Rubio o waɗi e weeyo ken wona 390 ñalawma ɗum noon ken ɓuuri hitande kamɓe ɓeɗo noon ɓe mbaɗi toon ko 288 ñalawma ɗum noon firti wonde ko ene wayno ko oɗo saha joni hawnaki kadi maɓe ƴeewa kamɓe ɓeɗo ɗiɗo wawde hebde safaruji hebde kadi balle ummade NASA pour haɓe mbawa wowtude holko woni wurde e leydi hande habaruji men États-Unis hono kanko Donald Trump laamu makko nen continue hande e dañjude caɗele wona ñawoɓe won ɗum noon ko sababude oɗo ñawo bannoɗo yamirore muñande samedi ɓennuɗo ɗo en ko fati ɓeɗo Venezuela naɓe nawtunoɓe toon to Salvador ene wayno ko kanko Donald Trump ministére makko toppiti ko fati e justice wi wonde ene wayno ko kanko juge o ha hande mon continue ɗaɓɓude wonde won habaruji won holno
holno avion ngaji ɗi ndiwɗon hol wonnoɓe hen e kadi hol renoɓe ɗum avion ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kanko juge ko namdoto ko gueɗe hawnaki won ko gueɗe confidentiel gonɗe hakkude jokkodiral leydi Amérique e leyɗele goɗɗe ko noon kanko juge o mum continue namdar wi wonde ko sibabude wonko namdino arani ñande talata henke o rokkiɓe ha ñande alhamisa janggo pour wawa ɓe mbawa addandemo ɗum noon e wayno ko sibabu ngal ɗum ɗeɗon caɗele gonɗe hakkude kanko laamu makko Donald Trump e surtout kadi yimɓe makko surtout guila vice président makko ha Elon Musk ha yimɓe ministre uji makko surtout ko fati justice hawnaki fuɗɗima addude caɗele wonande mem wonɓe toon to cour suprême mo États-Unis ko e tungnade ko yalti e ñalawma hono kanko Breyer kanko hoore makko ene wayno ko cour suprême wonno o yeehi retraite koye laamu président Joe Biden ɗum woni Joe Biden lomtinimo debbo goto ɓalejo aɗum kanko hoore makko e haalluji haala wi wonde ko yimɓe wonɓe toon to cour suprême ñawoɓe d'une façon générale poti wadde ko liggey mumeɗen potani woƴƴede wonde holko kewe leydi he poti ko ƴewde wadde liggey mumen taw kone basi e loi ko noon wayno ko ɗiɗon halluji kadi ko ɗiɗon halluji hono kanko Jean Rabol kanko hoore makko o jaabino hanki wiide wonde ko ene wayno ko kamɓe cour toon to cour suprême e kamɓe ñawoɓe e kadi systéme leydi ndi ene foti andude laabi no gooti so tawi neɗɗo ñawama par exemple ko kañum ñawana ko woni fenade ene foti wadde appel aji ɗum noon ko ɗum ko procédure goɗɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e yimɓe makko ɓene continue ɓene kaala haalluji bonɗi e oɗo ñaawo kalɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa partuɗo henne e kamɓe laamu mabɓe Donald Trump ne ɓe nawtiri ɓeɗo yimɓe e surtout hutorade kuulal ngal ɓe mbiyata yimɓe wonɓe ɗo Amérique taw ko immigré ji koye añɓe Amérique ɗum noon ko kuulal kurtunono ngal hitande ujunere e 1979 nden taw ko kamɓe japonais ji ɓe kaɓa e Amérique naaɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko juge o ha hande weltake mon continue fadde jawbol makko marton des aji ko ɗum waɗi kadi juge goɗɗo kadi nen continue kadi kañum horum nana haalde mabɓe kamɓe Donald Trump surtout e nanngugol oɗo biyeteɗo Khalil noon ko étudiant gonnoɗo toon to université gonɗo toon to Columbia kañum horum ɓe nanguiri ɗum e mbi wonde ko kañum horum jeenamo e seppoji nde affaire Israël e Palestine nde Columbia yimɓe étudiant ji gonnoɗo toon nde ɓat toon seppoji donc ene wayno ko kanko Khalil o kadi ko neɗɗo jangganno toon kadi ko gasnuɗo jangde makko ene wayno kadi o wi wonde ko nanguira ko sibabu nde ndimago e haalde ko yiɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe juge goɗɗo kadi wi wonde ko ene wayno ko kanko ka makko kanko oɗo Khalil ko hunde nde fonde ƴeewede par ce que ko hunde violde constitution so tawi ɓe nanguimo ɓe mbi kadi ɓe jaltinamo leydi ndi kanko noon omono nangga guila ñande 7 lewru mars ha hande ene wayno ko andaka holto woni tungnade kadi e habaruji gummiɗi to famille makko ɓe mbi wonde ko ɓe ngala hay habaru goto ummade makko holto waɗa e holto woni kanko Donald Trump ɓene continue wadde gueɗe ɗe mbaɗatɗe hen pour wawde lundade won ñawoɓe won donc ene wayno ko tungnade kadi won haralaɓe ko fati droit ko kaali mbi wonde ko Donald Trump ɓe continue ha hande ɓe continue dartade won ñawoɓe won tawde woni mabɓe kaali ouvertement mbi wonde ko ñawoɓe ko mbaɗata ko kalata ko ɗum hatta ɗumen hattaɓe wadde liggueyaji mabɓe nangude yimɓe noɓe beelira e déportude ɗum no beelira hawnaki ɗum ɗon kadi ma won sababu hono ko mbiyata crise constitution waɗa e tungnade ha hande ɓeɗon haralaɓe mbi wonde ko hay sinno ko juge ji ɗi pawe mabɓe kamɓe Donald Trump mbawi tan ko wiide nawaɓe toon to ñawore ko mbiyata civil ɗum noon ko fawde mabɓe kaalis tawde kamɓe ɓe pellitini guila adan ɓe calima ɗoftade yamirore en wawi kadi ɓe continue salade ɗoftade yamirore ho yobde ɗiɗon kaalisaji ko wawi wonde fof ene wayno ko andaka taw holno ɗum jogori wade kono noon puɗɗugol mabɓe kamɓe laamu mabɓe kanko Donald Trump ene wayno en continue addude caɗele oɗo saaha joni wonande ko fate constitution e ko fate droit ji leydi ndi cakkitoɗen habaruji men ko toon hande ko kanko Fatima ko kanko Elon Musk ɗum noon e tungnade kadi e ko CNN reporti ɗum noon kadi tungnade kadi surtout e test uji gummiɗi walla statistique uji gummiɗi toon to marché ji kaalisaji jeyete ɓe mbi hono kanko Elon Musk men oɗo saaha joni kala ko wiyete cher mo jogino ustima kene wona 40%. ɗum noon e tungnade haalluji hande koɓe kaali ɓe mbi wonde tugui tan ko laamu Donald Trump ko fuɗɗi ko e ɗum noon lebbi tati ɓennuɗo ɗi ene woni ko kanko Elon Musk o perdi ken won temedere nogas e goho milliard de dollars sibabude tan wonde ko caɗele américain ji wasimen weltade e gueɗe ɗe wallodirta e Donald Trump ɗe ɗum noon kadi ko concurrence mawɗo fuɗɗimo wonde oɗo saaha joni toon to caggal leydi
to nder leydi gani kadi en wayno ko yimɓe hewɓe ganduɗa oɗo sa joni puɗɗima wasde puɗɗima ene wayno rostade ko fate en Tesla siftindon tan Tesla ene wayno ko kañum huwa ɗum ko kañum ɓurno wawde yeeyeɗo en takko autoji électrique tuggitande laamu Donald Trump fuɗɗima dañi caɗele ɗum noon tan ene wayno ko altini men ɗo tan hono cheruji makko ɗum noon cheruji ko no foti valeur ko jogui ko fate en oɗo compagnie ene wayno samini kene wona 5%, a mardi kadi hanke ene wayno samini kadi kene wona 5%. ɗum noon tugnade RBC ɗum noon ko yimɓe toppitiɓe ko fate ngallu toon to New York ko jiida e ɗum ɗon sondage mum kamɓe CNN ɓe ƴefti mbi wonde ko 53% Amérique naaɓe mbi oɗo sa joni mbi wonde ko ene wayno ko jiiɗa hono kanko Elon Musk 60% mbi wonde ko ene wayno ko kanko non seulement wala expérience mais kadi ene wayno ko jikku makko mo jogui ko jikku mo ganduɗa jogorani wallude laamu Donald Trump ɗum noon surtout enne gueɗe ɗe ganduɗa ɗe goni oɗo saji tajji won liggueyaji walla ustude won fereji ne kamɓe kanko Donald Trump ɗon mbirata habaruji men hande international toon to Palestine e tugnade kadi ko radio France international haaɓi hono kamɓe Israël naaɓe ne wayno ɓe bombardi ɓe continue won ɓerlade bombardement mabɓe toon to Gaza e tugnade kadi ko radio France international haali wonno nokku goto ko kamɓe groupe jeeyaɗo Nations Unies wonno toon groupe o kadi ne wayno ko ene ligginanno yimɓe ɗum noon ko ñande hannde alarba 19 lewru mars hono kamɓe Israël ɓe mbawi bombude oɗon nokku ɗum noon ko huɓere nde ganduɗa kamɓe goomu jeeyaɗo organisation des Nations Unies liggoto hen ɓe mbi noon e tugnade kadi directeur général oɗon antenne wi wonde ko au moins neɗɗo goto ma hen e wiide makko noon ɗum ɗo wona accident ɗum ɗo ene wayno ko kamɓe Israël ko kamɓe tewi ɓe bombi nokku o haysino ɓe gandi ko yimɓe Nations Unies liggoto ɗon ko jiida ɗum hande toon to Gaza e tugnade kadi ko Al Jazeera reporté hono kamɓe Israël naɓe ɓe mbawi kadi heftude kadi ruttade kadi e guerre maɓe gonno heftude nokku biyetede Netzarim noon ko nokku mo ganduɗa henna kamɓe Israël ɓe occupine ɗum kadi ene wayno ko nanodiral bannogal ciñininogal hakkude mabɓe kamɓe e Hamas ene wayno ɓe jaltinino militaire ji mabɓe kono noon oɗo saha joni ɓene continue bombarde toon oɗon nokku kadi soɓe kefti ɗum firti wonde ko pecci Gaza kadi e wonɓe oto banggue mbawa yaade oga banggue ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni wonde ko kamɓe Israël koɓe mbaɗata toon ko e surtout henna bombardement mbaɗata toon e gueɗe ɗe mbaɗata toon ko fate ene surtout warde yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe e Nations Unies e ɓeɓe nanggata toon ɓe ɗum ɗo ko violation ngaji droit de l'homme no fewi tugnade ha Al Jazeera ko haali kamɓe laamu Israël noon ɗe balɗe fof eɓe kalno mbi wonde ko sibabude Hamas koko sali accude woni yimɓe wonɓe ɓe nanodirno e sibabude kadi ko Hamas kañum ɗoftaki ɓe nanodira ciñinanogal hakkude mabɓe e Hamas ɗum noon ko ñande 19 lewru janvier ɗum noon ne wayno ko oɗo saha joni kamɓe ɗum woni ɓe duttima e guerre mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko jaam anda ko holde dañete toon to Palestine saabu Israël e surtout henne ko sibabude laamu Donald Trump gargol muɗum ɗo e oɗo saha joni dokkude ɗum doole kadi hutorade won bomboji won hutoraji won gueɗe kaɓirɗe militaire uji ɗi ganduɗa hen kanko Biden haɗi ɗum hawnaki ɗum ɗo kadi ma ɓeydu junnude guerre o hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko Jeune Afrique haali hono kamɓe FMI Fonds monétaire international e wayno ɓe neldi délégation mawɗo ha toon to Sénégal délégation ari ko ñande 18 lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ko hanki yetti toon to Sénégal ɗum noon oɗon délégation ari ko caggal tan lewru caggal nde kamɓe rapport mabɓe mo mbiyata rapport jaltinade taw ko cour des comptes yaltini ɗum pour ƴewtade ko fate gueɗe dépense uji hono kanko gouvernement makko kanko ancien président Macky Sall nde oɗon rapport yalti ono e wayno ko kamɓe FMI ɓe mbawi kadi wiide wonde ɓe garta kamɓe koye mabɓe il faut ko ɓe ƴewta ɗum ɗon ene wayno ko FMI kañum hoore mum suspendino programme mo jiguino en pour toon to Sénégal kene wona kene abbo e milliard uji ɗiɗi de dollar ɗum noon ko caggal nde ɓe puɗɗi caggal nde ɓe jooɓi ken wona 970 ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni on kamɓe FMI e wiide mabɓe wonde ko ene wayno ko ɓe jeddani rapport mo cour des comptes addi o kono il faut ko kamɓe koye mabɓe ɓe ƴewto oɗon rapport kadi ɓe mbawa wadde hen examen ji mabɓe ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa aadaji mabɓe noɓe liggorto pour ɓe mbawa famde holko rapport oɗo yaltini ko andaka noon holko woni sababu eɓe nelde toon kamɓe oɗon délégation tugnana hande e Jeune Afrique o haali neldaɓe toon ɓe ene wayno ko kanko directeur Edi Jemayel ko kanko woni chef division FMI e biyeteɗo kadi Majidi Debich kanko woni représentant du fonds au Sénégal donc oɗo délégation ɓe mbawi joddade kadi hono Abdourahmane Sarr
en mbawi kadi joddade ministre de finance biyeteɗo Cheikh Diba ɗum ɗo fof ko pour ƴewtade ko fate en conclusion ngaji walla ko holko oɗo audit baɗaɗo surtout en rapport mo mbiyata cour des comptes waɗi ɗum kamɓe gouvernement Sénégal no mbiyata bonandeji kalisaji public taw koye laamu Macky Sall ko wawi wonde fof hen wayno ko oɗo rapport hamɓe kamɓe opposition e kamɓe surtout en kanko ancien président Macky Sall o wi oɗo rapport ko wona rapport gonga ko ɗum noon ne wayno ko hantene wurɓete less wiye wonde ko ene wayno ko wona cour des comptes waɗi oɗo rapport andaka noon hono kamɓe FMI hol conclusion ɓe jogori wadde surtout yenne kadi ɓe goni prudent ɓe jiiɗa kadi irtude probléme uji toon to Sénégal hakkude mabɓe hakkude Sénégal e leyɗele ko wayno FMI oɗo saha joni ene wayno ko gouvernement mo kanko Bassirou Diomaye Faye eɓe goni caɗele no fewi pour surtout dañde ko kalisaji ko woni liquidité pour wawde continude wadde programme uji mabɓe toon to frontiére hakkude Mauritanie e Sénégal ɗum noon to wuuro wiyetego Ross e tugnade kadi ko radio France International habri ɗum noon kadi Sénéweb kañum hoɗum reporti ɗum hono yimɓe hewɓe guittama toon to Mauritanie taccinama ɗum noon ko rufulaɓe made Mauritanie ko yimɓe kadi wiyeɓe Mauritanie wi oɗo saha joni gonal mumen toon to Mauritanie ko gonal ngal lundi ngal luwaji Mauritanie tawde ngala kayitaji résidence ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi e kanko toppitiɗo gardiɗo ono centre croix rouge gonɗo toon pour jaɓɓade réfugié ji walla yimɓe diwaɓe kanko biyeteɗo monsieur Mbaye o wi ande ko alay saago maɓe ɓe balla yimɓe garɗo foof bon hayso ɓe ngala doole muɗum kadi ene wayno ko wone mabɓe ɓe dokka ɗumen ndiyam wone mabɓe dokka ɗumen koɓe ñaami wone mabɓe dañi ɗumen to goni kono noon ko yimɓe ne keewi ene waɗi ɓeydi yimɓe noon wonɓe toon ko ene waɗi Mali naaɓe ene waɗi hen Sénégal naaɓe ko ɓuuri hewde kadi ko yimɓe jeeyaɓe e leyɗele goɗɗe taw ko leyɗele saharienne ko mbiyata leyɗele Afrique banque leyɗele Afrique taw ko ɓaleɓe ɗum noon ene wayno Mauritanie oɗo sahaji o foof ene wayno ko kamɓe leyɗele takkiɓe Mauritanie ko wayno Sénégal e Mali ɓene gullito no wonde ko no yimɓeɓe nanguirte toon to Mauritanie ene rufule ni ko hunde nde ɗoftaki haqqi innamade ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe Mauritanie koɓe wiide mabɓe kadi ko ɓe goni koye habde kala ko woni yimɓe wonɓe toon e situation irrégulière goytima kadi ko dumunaji ɓennuɗe ko yimɓe hewɓe ɓe nanguete walla yimɓe hewɓe windeteɓe ene tacca frontiére uji so jettima toon to poti winditade pour hebde kayitaji résidence kañumen ƴewata ɗiɗon kayitaji ƴewata ko wonde ɗon pour rewde lawol taccude faade maayo yaltude leydi ɗum noon ko wawi wonde fof hen wayno oɗo saha joni ko luural manggal woni hakkude kamɓe Mauritanie e leyɗele takkiɓeɓe ko wayno leydi Sénégal ko wayno leydi Mali surtout kadi yiyama dumuna ɓenɗo ene toon to Mali frontiére hakkude Mali e Mauritanie ɗum noon banggue Mali to ene kamɓe sukaɓe Mali naɓe ɓe ñañi eɓe jaaha naata e brikaji kadi to Mauritanie ɓe goni eɓe kaɗa ɗumen uddidde wadde business aji men ɗum ɗo fof ko caɗele hawnaki kadi so tawi laamuji ɗi Mauritanie e laamuji kadi leyɗele dakkodirani hol peeje no ɗum ɗo réglira ene wawi addude caɗele ɗo e yeeso bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Djowor Sar ko min jogui noon habaruji e ɗemgal Pulaar gasi yalaɓe ɗum en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi musidɗo moon Amadou Touré haldanamon on jarama.